limami sazali ko gando ko moƴƴo taareteɗo karese joom lehe jaaƴe galle jaaƴe ɗum e ɓi janan fof potemo to banggue karesiragal ina haalana nane leydi nanimo ko gala noon Allah nawimo minen min janngoyi min gatti min gaddi gandal emin cikki bo minen daɗimo min tawa no wawi hunde min cuuta haalde gonga emin jiiɗi mballa min so tawi jawdi ndi wonɗo mofti walla wonɗo woni walla won jampiɗo sa walli min min jiiti noden Amar yani peccen nde hakkude ɓuuɓol Amar Fuutan ko mbiyata so ko Alaaji Umaru Fuuti wi mi jaɓri sabu walla o naati halwa o heɓi liggade e halwa he ko seeɗa o waɗi Yasin 41 o waɗi Sayfiyu 41 o waɗi won Zariyati 60 tawi gidi laaɓi haati fule haqqe arema ko haali moɗo jawdi woni o fino noddiɓe o wi bammon ene joguino suudu worduɗo hewno wonde kam tan baytul khalwa ɓe mbi gonga min gandi o wi suudu ndu so heɗama ala ko bonnanta on ɓe mbi haydara en mbawi no helde hande mema leydi o wi kele ɓe keli suudu ndu oye koñ banggue funnague ɗo bammon huccittunoɗo ɓe mbi eyi oye gase ɗon ɓe gasi métre ɗiɗi nder leydi ɓe jaltini talkuru jelle inɗe mabɓe ɗiɗi ne mbaɗa hen mana gorko o andi sukaɓe tawta ɗum ɗo ko joguino e jawdi daridi fof ha laaɓe galleji yeeyi watti kanŋe kalis ne waɗe wakande ne waɗe nder leydi ɓe jaltini wakande hisab jawdi ndi fof ko wonno galleji fof ina watta kanŋe kalis ɓe mbi Cheikh Oumar ndimago yoɓete ko ndimago an walli min janngo e ladde amin tampi min mbawa mbinoma jawdi ndi nani hade amen rondirde kominen tan ɗiɗɗa ca ma peccene hakkude no min mbinoma ƴetta gueɗal ma ha gayna ko heddi min gondira Cheikh Oumar wi alhamdulillahi rabbil alamin o jogaki to wona deftere kamilu wotere e salli nguru kanko jogoto faanu ndiyam Aliou miñi ko jogoto hen ɓe jarata hen ɓe calliginto o ala goɗɗum ala kaaki o yaati fulaaji kaalanɗo miɗo jawdi mon woni o haalani kam jooɓaram nan yeeso mi yaafuri mon sabi Allah Cheikh Alaaji Umaru Fuuti nafoore mere goram sawi ko yawti teeb haw naati leydi Nigéria o naati yawo yehi capital o jippi qaadi leydi ndi holɗum golle magamatul haruri magama wi saare leydi ka koɗo ƴeew galle chef de canton walla galle éliman jom wuro kolla ɗum hoorema sa dañi jippoɗa ɗum sa dañani tawa yima andima kalnani ko jata hen gonɗa janggo e jaam so won bonande bosoyagal waɗa so koɗo takkama saari o jingan ma wiya ala o ko moƴƴo wonno fa anda aduna yedani o jippoyi galle kaadi on itti ɗiyum hokkimo biyeteɗo nene satru on jibini laami dum on yaade Cheikh Oumar Misira yaade mum Makka yaade mum Baytal Muqaddas hajjide mum duuɓi tati mum Cheikh Alaaji Umaru Fuuti o jooɗi balɗe sappo o wi kaadi o min dey mboɗo yiɗi yiide laamɗo o nden ko Ousmane Fodio Dem dawɗo lasli mum to jama alwaali bamum tanum ummi toon fayi mana to wiyete hoji liwre fati wiyeede ceerno joni ceerno mo lombol to ɓundu ɗimmiti toon fayi fummi haara dembuɓe département Matam ɗon tani ko en peri 11e siècle fergo Isa ne yaara e ujunere e temedere ɓe mbi ɓe jiyata tubakoɓe eɓe jaha koɓe fulɓe eggiyankoɓe haɓe ngari sokkoto ɗon Ousmane jibina Cheikh Oumar tawi Ousmane Fodio Dem koyne yaara e duuɓi 39 o nanni e nder diine l'islam million ŋaji 37 e diine la ilaha illallah toon Cheikh Oumar jangi jihaadi ɓen gadimo wadde jihaadi o wi omo yiɗi yiide laamu ngu bisimillahi o wiyama audience o wi ko woni audience o wiya talkuru mbiɗa yiɗi yiide o windi ɓatake makko ha gasi lamɗo o nelda wimo yo ar subaka aljuma o ummi kanko Cheikh Oumar biya tawi aljuma mo yato lamɗo o jogui ko boleru 3 métre banggue ñaamo ona ina waɗi worɓe 3 banggue nano ne waɗi worɓe 3 o jogui ko fetel o jogui silam o jogui faak moni fof so fini subaka ñande yonta gardi wondinte e kamilo a jalata hay goto yiyata ñiiri ma hiira 3 ton ga feeñƴo yeeso boleru ndu fof a jiccito leydi koppi jarata koppi juuɗe polongaji aɗa haɗa yeeso lamɗo calmina kala haaju ma jaaha Cheikh Oumar aɗa anda ɗum tinani fewi wayi kanko fuutanke neɗɗo yettoto salmina Cheikh yettima naati boleru to fungudu boleru to toon mana o jooɗoto kanko Ousmane Fodio Dem e siis makko gangu newal jonnangal jungo makko ñaamo Abdoullahi miñiko jungo makko nano Amiru Mouhamadou Bello ɓiyiko
jogorɗomo lomtaade waliyul aadi garɗo fof dicco haala haaju mum yaa Cheikh Oumar feeñi yeeso boleeru annda tinaani kewi darni hoore inaara wutte gooto fele tuuba leppi paɗe taƴ kulaa peewniraaɗe takke o itti omo jogee junngo hoore meere toni pultiiɗi daneeji sabu heewde janngude salatul fatiha lima oole jude kornuɗe naattuɗe nder sabu famɗude ɗoyngol jamma teppe cilliɗe peeciiɗe sabu ñiibdude e salligaaji wennoo ko kurus murtooɗe gurtiraaɗo ɓokko hay huunde yooɗaani e makko o neɗɗo no wiye eskay so wonaa jiyaaɓe Allah yiyooɓe nder Alaaji Umarul Fuuti nafoore mere sayfunaara omo jerminii hoore jogiiɓe silamaaji e baaɗi ɓe ma keɓa yamirode so wonaa ɗum nganndaa kono woni fof nani wonde tikka ɗen signa ina faɗi wiyeede fii walla war Cheikh Oumar inaara anndaa ko kewi o ari haa o feccini boleeru ndu Ceerno Ousmane Fodio dem ummi e siis mum he meeɗaani wadde hay gooto ari hawre makko ɓuuciimo junngo ñaamo ɓuuciimo nano addimo haa yettinimo joƴƴinimo e siis mum he yimɓe ɓeydi naggi wiimo mane ngarɗaa ɗo o haali wiimo hoto jippiɗaa o haali wi so a yehii mbiyaa njaatigi ma bisimilla ma galle mbiɗa yiɗi janngo kirtoɗaa toon o wi mi nanii mi jaɓi kalif ma Allah hooram minne komi tumaranke koɗo mbiɗa wonde e miñiraague ɗam ne wiyee Aliyu ko tokotel minen gondi nan to galle njaatigam Ousmane Fodio dem wiimo eyi o yehi o hooti jamma ari Ousmane jippiimoɓe kooti nder galle Mouhamadou Bello wi baaba en teeli enen tan ɗiɗo e baaba Abdoulaye gonɗo hannde a fawi kam gacce a ari ka pullo ummiiɗo Fouta arani a tuumni million ŋaji 37 aɗa yara e duuɓi 39 aɗa jooɗii ɗo laamɗo Makka windiima wi nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam ne joginoo halifaaɓe 12 heen 10 peeñata koye leydi arab ɓe ɗiɗo maana ko leydi ɓaleeri aan ka heen goto nelaaɗo mum nde ari nde ardi ko koppi ina ɓafa yetti laamɗo Marok windiima on lettere laamɗo Ordon windiima on lettere sultana Yaman windiima on lettere malikul Bahrayni windiima on lettere malikul Kuwaiti windiima on lettere malikul Iraq windiima on lettere malikul Paris windiima on lettere mawɗo tuuba koɓe nasaraan windiima on lettere garɗo ɗo fof ramata ha yettoma oɗo ari ko pullo wuteyel meylis tuubayel lori leppi paɗe taƴ kula pewniraɗe tekke kurus murtoɗe gurtiraɗe ɓokko onon haal Pulaar en on nattata jingude ha maayo sabu tan aɗa andi ko Fouta ummi goppa teddungal ma goppa martaba ma gummanoɗa guel ɗo Ceerno Ousmane Fodio dem o wi Cheikh o wi Mouhamadou Bello aɗa jaabene ɓinguelam o wi ha kay kaldumi ko an jaɓuɗa mi hertini kam anden feewi o wi billahi alladi la ilaha illa huwa cukalel pullo ngel jiiɗa ngel ndewa naati boleeru ndu guitam inayi makko o ari ha 150 métre feccere boleeru ndu mbiɗa ƴeewamo gitam ɗe e jaade e hoore makko ha asamanu jeeɗiɗi ha hoore nde fugge sidratul muntaha jaaɓi ha tirdi min ɗon gitam kaaɗi hoore nde ɓenni gitam dutti gitam jaade e koyɗe makko ha leydi jeeɗa ɓiiri ha ngoron dondi leyɗele ɗe koyɗe ɗe ɓenni min mana ɗon gitam kaaɗi dutti mi gandumi ko jol ummani mom oy baba ko ni o wi oy janggo enen fof ummuɗen namnimi Alhaji Saydou Nour Ousmane Fodio em dem o koye waliya mum mawnino holto tonno e martaba o martabatu biyeteɗo mafatihul kunuj waliyu Allah so tolnima ɗon ko martabele martabuji waliyaɓe so waliyu tolnima ɗon heewi ko suurade heewa wadde halwa heewa settude e yimɓe heewa telde murno sone yaha so wona ɗum kala laaɓaɗo yeeso mum keɗiɗo haala mum so yeehi yaadade mum so haali nana so deƴƴani he goto yata jomum tolnima ɗon suro seeɗa mafatihul kunuj ɗo no tolnino e gansan so ko Alaaji Umarul Fuuti janggumo ari o ari o waɗimo invité o joƴƴinimo e galle he balɗe jeeɗiɗi o wi Momad galle jaadiga ma o hooti kanko Ousmane Fodio o wi Mouhamadou Bello o wi naam oɗo jiyaɗo Allah fayi ko Makka so arti o tawtaka mi aduna min ko an o tawtata ɗo balɗe jeeɗiɗi o waali e galle ɗe somo wela somo metta mi ñaaguima Allah jaaɓi nelaɗo Allah wattani kam ɗum duuɓi jeeɗiɗi somo wela somo metta so artima wonɗo duuɓi jeeɗiɗi wadde feere noon ƴiƴam men ƴiƴam makko jillodira sawi ko Alaaji Umarul Fuuti nafoore mere goram o yehi Makka o arti Mamadou Bello hokkimo ɗiɗo jiiɗoɓe yumma e baaba kañum jibini fof yomi hokkimo fof ndesa omo sokkoto o yeemoto Amadou mawni ko nan dani makko alwat duuɓi 16 woni ɗanngal makko omoye ladde Amadou wi jam o olel de ko olel dani Oumar Miñam o ummi wutti leppi tuuba leppi fetel dibi bañowo kufne mbaɗaɓe coɓɓuli teɓ gila halwar omo rewi olel dani
ha Nigéria ina heddi jango naata Cheikh Oumar ko neɗɗo o heɓi haqiqa Amadou ɓaɗimo wuro ngo ne ara jango wutte goto tuuba goota kono wona duuɓi tati walla duuɓi ɗiɗi ɗanngal e ladde renata yiide o ñaagui lamɗo o yo hokkumo neɗɗo e pucci ɗiɗi tottimo neɗɗo sagata ñanti ha yoɗi waɗi ndimango fali fedel ndimango gongu ñanta ha yoɗi waɗa kurus Cheikh Oumar waɗi sawdu comti waɗi hen windori kayit oymo jaa ladde naggam ma on tawɗomo ɗon na wayno bañowo sa leeli innitade o warete mbiyama ɗa hollamo Oumar miñi ko so wona ɗum warma tottamo ndiyam ɗam mbiyami yo loota o laaɓa o salli ko tottamo comci ɗi o ɓorno o waɗɗo e ndimangu ngu gardon beele mo arde on yooɗi woto ɓen jiide jawomo mbiya Fouta torankoɓe dega ni mbaɗi on yeehi ha e nder ladde seli lawol jooɗi Amadou wirtimo teeb gorko cimi similo dardar mo ñamtani yara mum na wakki fetel dibi hulani hay hunde sowona Allah waaji o noddimo oy paap dari oy paapu dari o yeeƴi guite maɓɓe kaw o lawimo e haala yimɓe mana Nigéria Amadou wimo mi nanani ko kalɗa haal fulfulde ko ɗum nanani o lawimo goɗɗum o dicci woto ñamdo leydi o fooɗi ngeloba ha arte ñallanɗe tati o seŋi hen capture boɗejo mo noppi jeegom waaji o yanna ko maayo o mbiɗa holluma Oumar mi o dañi saabi Pulaar raɓe ceɗ o ari o hokkimo ndiyam ɗam o ɓufti o salligi o totti mo comci ɗi o ɓoni jiyu hawsa jomci hawsa o waɗɗe ndimanguɓe naati o dañi balle ɗiɗi Cheikh Oumar teldema ko wi Amadou mawnam oynam oy mi yuwama oy ko woni oy mi hokkama ɓiɓɓe ɗiɗo rewɓe jiiduɓe yumma e baaba mi wiyama yomi res ko mbiɗa hen oy koɓe jiidu o yumma e baaba oy koɓe goni oy mi yiyaɗo e mawdaɗo oy minne ko jiɗɗen o yumma e baaba oy ko gonɗen oy mi yiyaɗo e mawdaɗo o yo mawɗo naw mawɗo cukalel naw cukalel kanko ƴetti mawɗo o ha siya mana o dañji mum kanko Ahmad Cheikh Oumar ƴetti suka o woni Rahmatullahi ɓi Mouhamadou Bello ɓi Ousmane Fodio dem Rahmatullahi o jibini Nour jibini Alal Sey Nour kanko haalnimi ɗemgal makko nokram o tottimi kayitaji bindaɗi ko dembe jiya ko jama alwali to laamimo toon hakke duuɓi temedere e capannayyi Cheikh Oumar ko muɗum ko suwa Cheikh Oumar Alhaji Oumar Fouti Allah haaji omo ñiiɓi ɗon e Nigéria dumunna juutɗo gorko goto omo manti ɗum ñande fof kamɓe juuldata jama he yimɓe juulat calmina jaa gorko heddo ene duwa tan ko hay goto anda ha waɗi saha goto o mantimo gorko on feewi yimɓe juuli takkusan tilmini jeeyi gorko on duwo tan tan goto waɗa o yetti gorko o wi baba salamu aleykum gorko o wi maaleykum salam o wi jam ñalli o wi yawur o wi no mbaɗɗa e tampere o wi mbaɗo jam o wi jam ande Pulaar ma o wona Pulaar ni leydi o wi ala min jeyami kono wiyete Fouta Toro o wi gorko oɗo jeeɗa gorko wi jeyami kono wiyete Fouta Toro o wi eyi o wi minne kam Fouta Toro jeyami o wi an kay ken bandiraɓe o wi baba jafuɗami ndeyade haala judde an kam holi haaji gonɗo e becce ma mo mbiɗa haalanta e goto so wona Allah o ko haaji o woni gorko o wi mo ɓinguelam holko namnoɗa e haaji mum mi haalnani debbo mi haalnani gorko mi haalnani hay goto haaji gonɗo e beccam ko namnantoɗa mo andinma o haaju o wi mo qallibal qulub kay fa sawo bima sawo mata sa bakitowo ɓerɗe o sa ngane wela eno welirani eɗo welaɗo on haalanimi haaji gonɗo e becce ma o wi haaji o de nan toon mi haalanta e goto o wi waɗi mi namnadema baba kono duwotoɗa nde mbiɗa yo Allah humtanamo o haaju saabu barke Oumar ibnu Saïd ɗum woni no hawti e indam mbiyetemi ko Oumar te komi ibnu Saïd ɗum tan waɗi mi nani ɓerde ma nden haala ene inna indam ɗum tan waɗi mi namnade jafuɗami oto ganduɗa on Oumar o wi mi yii Allah holli kam annore makko e asaman jeeɗa ɓiijo omoye koode Allah holli kam e sirru wonde kala duworiɗo haaju dagiɗo paaɗo e Allah sabu makko kanko Oumar ma haaju o humto ɗum waɗi mboɗo ñagoro sabu makko o wi baba ko anni holi haaju ma min ƴeewa beele ko min woni on Oumar o wi haajam komi hokkama lijja Qur'ana mi gayni mboɗo yaara e duuɓi 16 hikka waɗi mi duuɓi nogas mbiɗa e ladde hay hunde wona miijam to wona yaade makka mi hajjoya so mbiɗo wuuri nden fuɗɗa hodde mi nawta lijja mi nawta alaji Cheikh Oumar wimo aɗa yiɗi yaade joni aɗa fewndi o miɗa fewndi o waɗimi holle lawol min mbiɗa wowi ndi leydi Nigéria Sokoto gorko ƴettoye nguru mum e satalla mum e deftere mum kamilu ari Cheikh Oumar nangue jungo makko ɓe cingodiri ɓe jalti wuuro ngo ɓe jaaha ɓe jalti wuuro ngo ɓe jaaha e peewi funnague haɓe mbirni guete yimɓe kamɓe tan ɗiɗo o wi baba daroni o dari o huccidi hirnague oy ko ɗum woni oye mbuɗu nangue oɗo yarata o hen feccere muti ene heddi feccere o so gasi noon o yimɓe juulo futuro o wonciɗo gayni baba wonciti o hucciti funnague o nangui jungo makko o fawe hoore mawɗo o wi Allah
jidgol amin nelaɗo sallallahu alaihi wasallam ya hollu baba lawol o yerƴi mawɗo o sa yi wuro nana yeeso ina woni hakkude kaaƴe ma taw yimɓe ne juula futuro julda e mabɓe soɓe cilmini maɓe kolle lawol o yerƴi baba sokkoto nangue ngue gasi mudde baba tawi yimɓe ne juula futuro calmini o yeccide gonɗo e sare makko o bandam an ko ɗo woni o ɗo ko makka o yana nanani ko kalmi ko o ɓenni o faye neɗɗo goɗɗo o bandam aɗa nana Pulaar o yeey o ɗo ko woni o ɗo ko makka o yana nanani ko kalmi ko onon fof nanani ko kalmi ko o faye tata ɓiijo o bandam ɗo ko woni o mimi ngoɗo wuro woni makka ɗum ɗo woni suudu kaaba suudu Allah ndu o no amnoto mbiɗa ummi joni joni Nigéria o sadi gummoɗa ndar kaaba nan tan min kam mi anda ɗo ummiɗa mawɗo daƴƴi o wangi waɗi haajoji mum ha gayni Cheikh Oumar ummi Nigéria ari hay Sudan Misira laana joofi barugal jummo mo jolofaade jidde o nanni koyngal ɓe mbimo waɗa jogii jawasu tasri passeport o ɗum ne ko woni mi meeɗa ɗum nande so wona hannde ɓe mbi so wona ɗum a jolta e laana o to heɓete ɓe mbi Misira o lumi bergenne tillisa ko geɗe ɗiɗi ina woodi hayma ɗum ko bas tan dariɗo tillisa e safalɓe ɗi no caali ni gonen less bergenne ko tillisa baɗɗo suudu naata suudu e nder suudu no cuuɗi fulɓe turɗi ni o luwi ɗum o yoɓi o waɗi hen nene satru o waɗi hen Aliou Miñiko o hokkiɓe ko eɓe ñaama dépense maɓe o fiye koyngal faye Misira fewnode passeport nawnomo to o yeehi o wadda toon ko wadda ko namde capanɗe jeeɗiɗi o namna toon anduɓe Misira ko madde e makko toon qissa o heƴata ɗo e namde ɗe say ko Alhaji Umarul Fouti Allah haaji o arti o yeehi makka omo wango ñalawma goto tan haw fotte gorko ɓe bangi haɓe gandi noon jaggi junggumɓe teeli o baba heftini kam o min mi heptinima koy o wata mbaynodirɗen o wi an mbaynodirnomi mana kikiɗe Nigéria kalduɗen e jama hen dusɗami ha ladde mbaynodirɗen o baba mane garɗa ɗo o ñande hen ɗo jurmi futuro o an ko dañi chance min lebbi jeegom hande mbiɗo ladde o wela o min ñande hen ɗo jurmi futuro o min hande lebbi jeegom mbiɗo ladde o jola sa jolano kam mi anatomi ɗo bisimilla say ko Alhaji Umarul Fouti mi haalani on ko jangi ko e ko dañi ko e jinirgol makko e nelaɗo o yindiri e Cheikh Mamadou Ghali itti Jawahiral Mani tottimo o ɗaali hen seeɗa o ɗum koyne weeli on wimo mi wondi e Cheikh Tidiane duuɓi 17 hade am nangude wirdu ñande fof mboɗo yiya nelaɗo Allah laabi temedere ha lawol gotol jiimi nelaɗo Allah wimi e ma Habibou Ibnul Habib giɗam ɗi giɗam aɗa ɓaɗimi e sarifagal ñande fof aɗa yiyami laabi temedere a suwa nangu wirdu hay wotum so wona Qur'ana e wilaya mo Allah hokkuma jiyaɗo Allah feeñi ina ummi aladere nani Fass kanko ɓuranimi ko woni dow leydi e nder leydi sa yowitima e makko ma en ɓuuri wonde sehilaɓe Mamadou Ghali woppi sarifagal mum waliyagal mum ceernagu mum waɗe koyngal jeeya ko Meknes hakkude Meknes Fass ko 60 kilométre o rewi koyngal makko o yette e Cheikh Tidiane o woppi gandal ngal o woppi jande nde o woppi sarifagal o woppi waliyagal o lele e Cheikh Tidiane duuɓi 18 omo teena omo ƴooga omo mofti bo ha laaɓi ha o jeeya e ahlu tarbiya Cheikh Tidiane fettumo makka waɗi Alhaji Malik wiide neɗɗo goto wi en malama ken Tidianiyankoɓe Alhaji Malik wi a haali ko mawni on huuli o wi lawol Tidiane mana ko ilam sonno ko toɓo silta ko Fass nafi en ko ilam regi yeehi ha makka Cheikh Oumar yeehi toon ko wawi rondade rondi ko wawa woni ɓoggol mana haɓɓi woni lapide dasi addi so wonano kanko lelat nofru ɓaleede heɓani salat fati o wi on bo xam ni Cheikh Oumarul Fouti taalibe lacci Malik buci nekke ndongo doyna ko lawol ngol ganduɗa Cheikh Oumar ko almudel almudu min somi limtama hen ndongo yel yoni kam somi yerananoma komi Tidianiyanke Sénégal fof so wopi Allah mammi dafa ɗumen kono ko miɗo limta hen hoɗam tan en jannaka taw guppol ngol ganduɗa hay goto andata wutte muɗum laaɓi so wona yawmal qiyamata oy ngol guppol wutte Malik yada hen guppol ngol ganduɗa laaɓata so wona yawmal qiyamata ganda laaɓɗo emo laaɓani oy ngol guppol o wutte Malik yata hen Cheikh Alhaji Umarul Fouti ɗe gueɗe fof o woppi Mouhamadoul Ghali wimo mbiɗa jogui ko ɓuuri ɗum e Cheikh Tidiane on keɓrani woy sa jooɗima Mouhamadoul Maghribi mo tawno ina woni président assemblée raisul ulama Misira ɓe pimodiri sehlagal arti hajjude hitande fof kam addata ha joom Misira o wi moftanam joom suudam e miñam so neɗɗo ina tarbino wondata e debbo wondata e ɓiɗɗo wondata e miiraɗo wondata e mawniraɗo wondata ke yumma wondata ke baaba Cheikh Oumar ne jangguina en o nangi joom suudu makko e mii ko o resni Mouhamadoul Maghribi o wota kadde mo wadde tarbiya
Cheikh Alhaji Oumar mofti wilaya mofti gandal mofti ɓingu moƴƴagu duuɓi tati helde kaaƴe tenoyde defde woppude ƴoomde lawƴude kaake duuɓi tati ɗi timmi o nokkani longere wotere galle Mamadou Ghali duuɓi tati ɗi timmi o yarani ɗon kas ndiyam hay lawol goto so golli golle ɓurde sattude tiide ɗe ha gasi galle soke o yaha lawol makko faade sadakaba kanko anni ko ñamata kanko anni ko yara duuɓi tati bowala wala o meeɗa walde galle Mamadou Ghali o meeɗa nokkude longere o meeɗa yarde kas ndiyam duuɓi tati timmuɗi hay goto anda won ko wawi sowona Mamadou Ghali ha lawol gotol Mamadou Ghali dañi hoɓɓe keewi mbaɗana ñamde nodde e Oumar Foutanke yo hetto ɓuuri hamna to holtoon waañi surke tunde e buubi omo lawƴa kaake ñamannoɓe ñaami mbaɗi atayuji jewti yewta ko Allah haaji kooti say ko warna nder waañi ne lawƴa kaake ne fewna gardi e yejjitimo toon soki damal galle naati suudu mum leɗima cuuɗi sappo inayi galle he leegal biyetegal hajunu sa naati makka a fecciti yakkunde Safa e Marwa yaltiri Babou Salam feccita galle Abou Diali joni ko kabinaji feccita jeeɗen wiye suuɓu leyli ɗon nelaɗo adi wadde batu ngabba dow legal ina wiye kuda issaniya feccita paya hajun hedde bamule ɗe toon ubba kanko e Khadija Cheikh Oumar lawƴi kaake fitti wañ fewni fitti galle gaysni duuɓi tato wonɗo ni o meeɗa walde galle Mamadou Ghali o fayi damal galle o tawino soki cuuɗi sappo ɗi no uddi o anda holen suudu gardi o waali saka o findi ɗum o wakkilaki memde hay bafal gotal taw ko toon Mamadou Ghali woni nden bone muneti hono waɗata te diwdi nde wonko nandata nabbudi diwa nde ɗum wonko nandata o hande hoore makko no watta dingiral hono dingiral galle ngal no ceerno yaltirɗo no jooɗo ni Mamadou Ghali ne jogui palacel ɗo jooɗoto yimɓe jooɗomo yewtan ɗumen kala subaka o heeɓi ɗo no jooɗi o jooɗi ha ɓo woni haalde hoore makko koye min Cheikh Oumar koye hande martabam towi koye min koye hande mi fayi mi waale nder galle Mamadou Ghali min koye hande mi fayi mi jooɗima ɗo Mamadou Ghali jooɗotono yimɓe mum taw mi ƴogoyi walla mi tenoyi walla mi ronima kaaƴi on haalde hoore makko ha ɓooyi ɓernde ɓocciti o woni e janngude ismullahi lazam karfeje ujunnaje jeeɗiɗi e temedde jeeɗiɗi e capanɗe jeeɗiɗi e karfeje jeetati ɗum woni wala ha min maratibi samani fa baduha salilu saydu baha min haabi nuɓɗati ujunnaje jeeɗiɗi e dagaki feññinde temedde jeeɗiɗi e dagaki feññinde capanɗe jeeɗiɗi e lomtiɓe e lawol he fof nan gandi ɗum jeetati dagiɗe feññinde ɗe hen gotel fuɗɗino tawa majjiri fuutankoɓe daga mbere Allah haaji o woni e janngude inde Allah nde karfeje ujunnaje jeeɗiɗi e temedde jeeɗiɗi e capanɗe jeeɗiɗi e karfeje jeetati ɓernde ɓoccitinomo jangga huno kono wayi lewlewni jaygol yaltata hen galle fof won lumiére wonnoɓe e cuuɗi sappo ɗi fof pini woni fof ina damal suuɗum suusa ummade anda ko ɗum woni Mamadou Ghali yalti ina moykino ha wiye genol makko teɓ caggal yo ko Oumar Foutanke o yeeyo o ndeke an mana ka alkali secret Cheikh Oumar wi yo Allah surano o yaakay min Cheikh Tidiane jangguinimi ko inde Allah karfeje temetati e capanɗe jeegom e nayyi noon jikkuji baba Adama poti noon ɗaɗi ɓandu neɗɗo poti min ko oɗo Cheikh Tidiane jangguinimi ɓawmi wonde mo duuɓi sappo e jeetati ɗaccitimi ko nden jangguinimi ndeɗo inde ne jangata wawata ɗum so wona jogoɗo yaɓude fel koyngal anni nde kaal ka sekkeɗeɗe wawi ɗum aɗa suuɗomi duuɓi tati hikka mi tinani Cheikh Oumar wi mi wondiri mango Allah baba wona min janggatno o mi wondiri mango Allah ko an janggatno ɗiɗo fof gondite hay goto hen yanani hono worata ko ni joni mi haala noon no worata oyi Cheikh Oumar heɓnam ɓoggol tongunogol jawdi mbarnadi hoɓɓe Cheikh Oumar addi ɓoggol o tongi juuɗe o tongi koyɗo o haɓɓe leggal ha tiiɗi o wonɗo ha wiyata mi nawanma laamu ngu ko alka secret mi haalta ma haydani o fokkito faade suudu makko omo naata o dare damal suudu nelaɗo jaggito jagga becce ma fawdiri nelaɗo wimo Cheikh Mamadou Ghali mo tonguɗa o noon o yalka secret o yala goy o ya woodi kanko janggatno ko jangata ko o woodi wona kanko janggatno hay goto mon yanani ana woodi kanko janggatno a haali gonga nanɗa koye ɗemgal makko o woodi wona kanko janggatno o haali gonga ko min janggatno e ɗemgal makko joni kay mbatta ko so heeti an ko tarbintono ko Cheikh Tidiane tottuma yamirma ko tottama ɗum ɗo ko gueɗal makko wonno ko min heedi hen mi tottimo ɗum waɗi o weerimawo Mamadou Ghali ko giɗam habibam kono ceerno am haqiqa ko nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam bila fakar wona wasade noon wasade ina harmi so wona tawa haali gonga so haali gonga dadi Cheikh Mamadou Ghali rutti tongidimo wonti jewtowo makko ha weeti o e baba o yala koy an ma kadi wona bamma
on mbatten wayden ja Madinatu Munawwara min inde Allah karfe temetade camande jeegom e karfeje nayi Cheikh Tidiane tottunomi waktu o yonti min hoolaki tottude mo dum tona yeso nelaɗo sallallahu alaihi wasallam ɗum woni feewni joɓaari maɓɓe ɓe taari kaaba laabi jeeɗiɗi ɓe jari mana e biiri jam jam ɓe calligi ɓe takki becce multasam ɓe ɓuuci yaajul laswat ɓe duwi mana ha joni ɓe maqama Ibrahima darɗiɗi mana ɓe jaltiri babu salam ɓe pecciti mana ha joni bani Cheyba ɓe pecciti suuɓu leydi ɓe jalti Mamadou Ghali ne heɓli geloɗi maɓɓe ɗiɗi ne waɗi hen joɓaari ene acci laabi cili caggal ɓe jalti ɓe ngari ɓe dari ɗon Mamadou Ghali wi Cheikh Oumar andini en dañi martaban oy ko ɗum woni oy nelaɗo Allah Aboubacry ne jaltat ɗo nde geloɗi maɓɓe e joɓaari maɓɓe ɓe totti ko neɗɗo nawi kamɓe ne ɓe ngari ha ɗo koyɗe maɓɓe enen nen ngari ha ɗo koyɗe men geloɗi men joɓaari men nani yeeso Cheikh Oumar Fouti o wi baba Mamadou Ghali wi mo naam o wi a accata kam mi dawa alarba o yolon alarba en ndemani en duggani en feƴƴani dongal kaji ala ɗo leɗɗe ngala joɓaari men gelo men nani yeeso ken hirduɓe eɗen mbayni o dawata ɗo kadi alarba o wi baba yamiram tan omi yamirima dawa alarba Cheikh Alhaji Oumar Fouti a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim o jangi lamma tawa jatilɗa Madiana qala asa rabbi an yadini sawa as-sabil لما ورد ماء مدين وجد عليه أمة من الناس يسقون ووجد من دونهما امرأة تذودان قال فما خطبكما قالتا لن نسقي حتى يزل الرعى وأبونا شيخ كبير فسقى لهما ثم تولى إلى غد قال رب إني لما نزلت إلي من خير فقير فجاءته إيديهما تمشي على استحياء عنوان الصفراء قالت إن أبي يدعوك ليجزيك أجر ما سقيت لنا فلما جاء وقص عليه القصص قال لا تخف نجوت من القوم الظالمين قالت إيديهما يا أبتي أستأجره إن خير من استأجرت قوي لمين قال إني أريد أن ننكحك إحدى ابنتي هاتان سردي على أن تأجرني 8 حجج فإن أتممت 10 فمن عندك ما أريد أنا أسق عليك ستجدني إن شاء الله من السائل قال ذلك بيني وبينك أيما الأجلين قضيت فلا عدوان علي والله ولا ما نقول وكيل جبتكم مكة ونكون سمور سورة القصص تغني لس إن ينجري الليل ko yareteno lewru watte nyalawma ko yareteno nyalawma watte waktu ko yareteno waktu watte majangu yitade wonko toro be ndendinde yen jida haale dum non goppiren non Cheikh Alhaji Oumar Fouti o jangi o gayno wadi ko watte non ko o Mamadou Ghali baba mu bugide ni be merni kambe dido o fetto tay damal jamane la dal sallallahu alaihi wasallam Mamadou Ghali wi mo do de ko Madina woni andi min kam meda gar woni gelodi meden non jobaari men o maala longin jomum ande en jehi tawen do baba dum woni be gondi Madina balde jetati e be jodi mana e der jamane la sallallahu alaihi wasallam e be kutti e yeso annabi o Mamadou Ghali wi Cheikh Oumar jangu nangam o sada janga dum ma yine ladal o woni jangudi Mamadou Ghali ni jang ha boyi ne ladu yelte gabre huccide ma yeddata dum so wona bi tobbere balere nela don yiye kala bangi yeddata dum so wona bi tobbere balere yeddata dum ko wahabit yeddata dum ko salafiyya yeddata dum ko jahawiya yeddata dum ko quraishiya yeddata dum ko boribe diinul islam tanirabe Abu Jali tanirabe Fir'auna tanirabe Namrud be mbiyata waliyabe ngala laabi ngala waliyabe Allah be ko jokki e mabbe ko onon almubbe onon jogoto dolokaaje turkije tubaji almubbe tijane e gadiribe mbadata jawle dagide almubbe tijane e gadiribe mbadata mawludu mbadata ziyara teddinta sernabe borto comji moji laaba salligino loto janaba pewnito ben mata jamaaje jumaaji ben ngoni jangobe Qur'an be jida waliyabe Allah be ngona almubbe jida waliyabe be holi ben jeese baleji jomumen calliginta koye mana cupitide karlide nde wonno ko fomarbe haajuji kunude luuboje sangara e dorok e simme tubaji dongori ciccudi luubi di pewnitaki dawadi jawoji ne kalfa e beddaji sayi ko be jaddata waliyabe sayi Oumar wi sa wadi dawangel kawtugel fo ndiwoya so boyi kawsano majjini onon fuutankoɓe titine gembeji mon eden jogino fawru nduna wadi maaro e gawri e sukara e tamaroje e kosam ina toon garda fo nokka en nyama babirabe tandabe njata beltima galleji darima joni jombi baleji naati hen ina mbiyana bonna ndado de mbadon journaluji mbadon defte mbadon conférence uji kalone radioji gandon say be nani bonna diine nani bonna lawol tijani nani bonna lawol qadim nani jadda wali adal fas Cheikh Alhaji Oumar Fouti